hettiyankoɓe tedduɓe radio jowol saron calminama hande ko alet sappo e jeenayyi sappo ɓuuri hitandu ñadiɗe nogas e joyyi jonde men kabaruji ma en jaadu hende denɗi men Amadou Touré e kabaruji dowlaji dentuɗi Amérique e musidɗo Tidiane Niang rogere coftal ɓalli jabɓoɗen denɗi men Amadou Touré toon to dowlaji dentuɗi Amérique. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sar habaruji mon e États-Unis siftinɗon tan ñalawma hanki aset yiyama ko ɓuuri hewde guure Amérique seppoji mbaɗi toon ɗiɗon seppoji noon ko seppoji darade wiide wonde ko hono ɗo e Amérique roi wawa wonde ɗo dictateur wawa wonde ɗo ɗiɗon seppoji noon jiyama e guure kewɗe e États-Unis ɗum noon ko tugui tan toon to Alaska a yetten ma toon to Georgia a yetti Texas Maryland Massachusetts Montana Caroline du Nord Illinois Ohio Colorado Missouri Michigan California Minnesota Florida a yetten ma New York Oklahoma to Pennsylvania pratiquement ko ɓuuri hewde guure ɗeɗo e taw ko guure mawɗe e États-Unis surtout ko wayno Washington DC ko wayno Los Angeles ko wayno toon to New York ko wayno toon guure goɗɗe toon gonɗo Californie ko wayno Los Angeles ko wayno Sacramento ko wayno toon San Francisco jiiɗa kadi seppoji goɗɗi baɗɗi toon to Chicago ɗiɗo seppoji noon ko ɓuuri hewde hen ene wayno ko kamɓe indépendance ɓuuri noddude ɗiɗo seppoji noon e tungnaɗe kadi e sarɗiyankoɓe hewɓe tawaɓe e ɗiɗo seppoji ene limti hen hono kanko Bernie Sanders ene limti hen kadi yimɓe wonɓe taw ko yimɓe jeenoɓe armi ko wullitade wonde ko ɗo e États-Unis hono président Donald Trump mono bonne démocratie leydi ndi guilo heeɓi mandat makko ɗiɗaw ɗum noon koɓe goyata hen ene wayno ko kanko kala ko wiyete kuule ganduɗa gandunoɗe pour no laamu fédéral no laamorto no laamodirta e laamuji goɗɗi taw ko état o bonni ɗum no laamu kadi ko États-Unis no jokkodirano e leyɗele goɗɗe taariɗe ɗum e leyɗele goɗɗe kadi gonɗe e pelle international kanko Donald Trump mono bonni ɗum kadi e oɗo saha joni hay ko fate armi amono bonna kala ko fate juɓɓudi gonɗon sondi kadi ene wayno ko ɓe gulliti hen kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en oɗo saha joni ala foof gonɗo ɗo e Amérique omo haqqilum de sibabu nde kamɓe militaire uji waɗede oɗo saha joni ko kutorgal fédéral eɓe naata e guure ɗe ganduɗa taw ko démocrate ɗum goni ɗum ɗo foof ene wayno ko kamɓe seppoɓe ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa enne ko bonnoji démocratie ko bonnude kisal leydi ndi ko bonnude kadi ko fate ɓamtare leydi ndi ɓe kaali en kadi wayno oɗo saha joni sibabu nde oɗo shutdown gonaɗo kanko Donald Trump kadi mon continue wadde gueɗe foof ne ganduɗa ɓeydade kadi bonnude ko ganduɗa fayide surtout yen ɓeɗo yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral par ce que moɗum continue segde ɗumen kamɓe seppoɓe ko yimɓe hewɓe goni hen donc ne wiye million ngaji neɗɗo oɗo saha joni wayno ko kamɓe foof eɓe no continue hande haalde haala muɗum réaction to banggue républicain e surtout yen kanko gardiɗo suudu représentant hono kanko Mike Johnson o haali o wi wonde ko ɓeɗo seppoɓe ɗum noon ko konguɗi Donald Trump ɗe rofti o wi ko ɓeɗo seppoɓe foof ko yimɓe añɓe Amérique ɗum noon e wayno ko ɗum ɗon kaɗon haala joni wontiniɓe kamɓe républicain caɗele saabu e nder ɓeɗon seppoɓe en yiya hen won républicain jeeyaɓe seppoɓe en yiya hen kadi yimɓe indépendance jeeyaɓe seppoɓe en yiya hen même hay yimɓe ex militaire uji ɗe ganduɗa ene kañumen koye men ɓe beltaki oɗo saha joni sibabude kanko Donald Trump e wiide mabɓe kadi gueɗe ɗe waɗata ɗe hen hono wayno ko bonni gueɗe ɗe ɓe keɓatno kamɓe vétéran bonni gueɗe ɗe ɓe keɓatno kamɓe yimɓe ganduɗa ɓe ngala doole guila e gueɗe ɗe ganduɗa ene gussade ko fati assurance médical a yimɓe heɓe keɓatno oɗo saha joni ɗum kadi ko kamɓe républicain ji ɗum woni koɓe kutorto oɗo saha joni wiide wonde ko ɓeɗo seppoɓe foof tungnaɗe jayni en koɓe ɗiɗo ko konguɗi kanko Donald Trump hutorto wiide wonde ko ɓeɗo foof ko añɓe mum kadi ko añɓe Amérique ko jiida e ɗum ɗon e habaruji cakkitiɗi hono kanko Donald Trump ene wayno ko wawi ñande aljuma nde kadi ɗabbude cour suprême mo États-Unis yo waɗi yamirore beele kanko militaire uji makko mo nelda ɗum toon to Chicago ɓeɗon noon militaire uji nen toon nelda guila oto semaine kono ene wayno tugnadi kadi e yamirore ummide to goto e ñawoɓe wonɓe toon kaalini wiide militaire uji hay goto men ala droit wonde toon kono noon e wayno ko yamirore nde kadi goɗɗo tribunal goɗɗo appel waɗino wi wonde ko militaire uji ene mbawi wonde toon kono ala yamirore kañumen nde jogui kañumen koye men nadde e wuuro ngo pour wadde gueɗe police ɗum noon ko hunde fadande hono kamɓe cour suprême kadi holkoɓe jogori ñawde hen siftin ɗon tan ko kamɓe cour suprême hay sinde oɗo saha joni ɗum ɗon wona e calendrier mabɓe kala ko ɗaɓɓa e mabɓe surtout ko mbiyata taw ko gueɗe keñoraɗe ko mbiyata urgence ene wayno toujours ne woodi goto e ñawoɓe wonɓe toon kañumen ƴeftata pour jabtade hono Donald Trump c'est pourquoi e nder kawuji kene wona nogas e ɗiɗi ka neldaɗo toon to cour suprême ene wayno ko kamɓe cour suprême ko ɓuuri hewde hen kene wona sappo e jeetati ka ene wayno ɓe dokki kanko Donald Trump gonga hande toon to États-Unis ko siftin ɗon tan ñande alhamis ɓin ɗo hono débat goto waɗino toon to New York ɗum noon ko hakkude ɓeɗo candidat ji tati yiɓɓe ardade toon wuuro New York ɗum noon wontude maire donc ene jeeya ɓeɗon hono kanko Mamdani ene jeeya hen hono kanko Andrew Cuomo ene jeeya hen kadi hono candidat goɗɗo républicain biyeteɗo Sliva ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo tata fof ɓe mbawi dugdude haaluji kewɗi ene jeeya ɗiɗon haaluji ko fate koɗirka ko fate guerre gonɗo toon to hakkude Israël Gaza ene jeeya hen kadi haaluji ko parɗe Donald Trump
Trump e wiide makko kanko Mamdani en wani Donald Trump oɗo sa joni ɓuri anji fof wonta maire ton to New York ko hono kanko Mamdani par ce que ko neɗɗo mo ganduɗa yiɗa Mamdani sibabude ko julɗo yiɗa Mamdani sibabude ko étranger kanko Andrew Cuomo o wi wonde ko ene wayno ko so tawi tan Mamdani kañum hoore mum suɓama yo wontu maire ene wayno wonanta maire tan pour Trump par ce que ala expérience donc ko teskira tan caggal de débat o ene wayno ko kamɓe hayso ɓe jeddodiri en gueɗe kewɗe ɗum yeruji ɗiɗi ɗe ɓe goni toon eɓe kuccite e journaliste uji ko teskira hen tan ne wayno ko kam kanko Mamdani caggal de débat o wiyama wonde ko ene wayno ko sondage uji makko ɗum noon toɓɓe ɗe o jogui ɓeydinom seeɗa finalement yettima ken wona 46% kono kanko Andrew Cuomo omo continue hande yaadude 33%. Wote toon to New York ene wayno fuɗɗoto à partir de janggo pour wonande yimɓe wonɓe law kono noon wawi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mamdani so tawi o dañi ñande alhamis ɓennuɗo o ko ñande hen kanko hoore makko dañi duuɓi 34 ɗum noon ko kanko jogori wonde maire ɓurɗo wonde cugol e New York sifti noon tan kadi ko New York ko wuuro kono noon kadi ne waɗi New York taw kadi ko état donc ene wayno ko état gouverneur mum kañum ko ɗum ene wayno ko supporté mum kanko Mamdani e kanko kadi debbo goto biyeteɗo Letitia James kañum hoore mum ene wayno oɗo sa joni mo Donald Trump rewi pour wiide wonde ne takka ɗum gueɗe ɗe ganduɗa en pour sek kañum hoore mum yaltini wonde e campagne makko wi ne supporté mum kanko Mamdani ko wawi wonde fof ene wayno ko woteji puɗɗoto ko ñande talata ɓawo janggo wonande toon to New York ko fati woteji keñoraɗi cakkitoɗen habaruji men États-Unis ko jokkodiral hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Colombia nana ɓeydo bonde tan siftindon tan ko kanko président Colombie o arino toon to New York ɗum ko boto Nations Unies bannongo toon ngu e nde wari toon nde kadi omo jeeya e ɗiɗo état ji walla ɗiɗo président ji kañumen koyemumen dariɓe mbi wonde ne keftini hono leydi Palestine yo won kadi leydi Palestine walla palestinaɓe ne jogui droit kañumen koyemumen e hebde koyemumen guila nden e wayno ko kanko Donald Trump mon continue jofade e peɗeli makko toon to Colombie guila oɗon yaltani ni ne wayno États-Unis o wino wonde ko o hebti visa muɗum ene wayno ko kanko président Colombie o ala droit wonde États-Unis ɗum ɗo fof noon waɗi ko caggal nde oɗon déjà hoti leydi muɗum donc ene wayno ko windi hande nder poste makko kanko Donald Trump o wi wonde ko ene wayno ko kanko président mo Colombia hono biyeteɗo Gustavo Petro o wi wonde ko ene wayno ko ala fof feeji ɗe o waɗi oɗo sa joni pour hadde drogue demeteɗo toon to Colombie walla guitteteɗo toon to Colombie nadde toon to États-Unis ɗum ɗo fof kadi haysindo kamɓe États-Unis ɓe continue neldude kalis kewɗo to Colombie pour beele wallude armée muɗum habde ɓeɗo fewnoɓe drogue walla yittoɓe drogue toon to Colombie ɓay ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump mo yamir kala kalisaji guittenoɗe ga États-Unis wallude Colombie pour arme muɗum habde ɓeɗo yeeyoɓe drogue walla waɗoɓe drogue ene wayno ko kanko maw dertin ɗum ɗo fof noon ko ene wayno ko haalluji hakkude kanko Donald Trump e kanko gardiɗo leydi Colombie ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe hewɓe nana goyto oɗo sa joni hono kamɓe États-Unis ɓene kaɓa yimɓe hoddiɓe mabɓe fof ɗum nana jeeya hen yimɓe jeeyaɓe toon to leyɗele ko en Amérique latine taw Mexique ne jeeya hen ene jeeya hen kadi yimɓe jeeyaɓe kadi o to banggue rew États-Unis ɗum noon Canada ne jeeya hen ñangel jomrogere coftal ɓalli bisimilla ma jam hira moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude potel championnat mo leydi Mauritanie super 2 ñalngu ɗimmu ñalawma hannde to stade Cheikh Boydi kippu Nouakchott King kañum hewdirno e kippu FC Zaidan mo Atar potel ngal wawi gasir ko ɗeke on partout ñalawma janggo so woni 16h30 GMT kippu ASC Douagne ma hewdira kippu FC Tabrak Zaine match aller ñalawma hande Ligue des champions africain to stade municipal mo Nouadhibou kippu FC Nouadhibou kañum jaɓɓino kippu stade malien potel ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout Papa Yade ko attaquant équipe nationale mo leydi Mauritanie ñalawma hande o marki loggi tati club makko championnat Moldavie Mata Gassa ko militaire équipe nationale mo leydi Mauritanie ñalawma hande o addi logo championnat mo leydi Égypte kanko hokka ɓurde wawde fettude ngal ɗo pettal ñalawma hande équipe nationale mo leydi Mauritanie sappo e ɗiɗi lewru fanderade maɓe jaggodiri nando maɓe mo leydi Tunisie potel cehilagal so fawi hen balle seeɗa nogas e jeegom lewru novembre potel barrage coupe arabe équipe nationale mo leydi Mauritanie ma hewidir nando maɓe mo leydi Kuwaiti jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande nde woni 13h GMT kippu Tottenham kañum hewdirno e kippu Aston Villa ko Aston Villa yehe nder terre Tottenham fi ɗum loggi ɗiɗi e loggol gotol Liverpool kañum jaɓino kippu Manchester United ko Manchester wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol championnat mo leydi Espagne ñalawma hande Getafe kañum jaɓino kippu Real Madrid ko Real Madrid wawi hebde polgu loggol gotol ndiga loggol Real Madrid ngol wawi addude ɗum ko Kylian Mbappé ala 80 minutes Celta Vigo kañum jaɓino kippu Real Sociedad potel ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout
Serie A italien pottitte ñalawma hande Milan AC kañum heɓi polge yesso kippu Fiorentina taw ko loggidide loggol gotol. Atalanta kañum jabino kippu Lazio potel ngal wawi gasere ko ɗekki 0-0. Championnat mo leydi France Ligue 1 pottitte ñalawma hande Lille kañum yehe nder terrain Nantes fiɗum loggiɗiɗe ndiga. Lorient kañum hewdirno kippu Brest potel ngal wawi gasere ko ɗekki 3-3. Toulouse kañum heɓi polge yesso kippu Metz taw ko logginayi ndiga. Rennes kañum hewdirno kippu Auxerre potel ngal wawi gasere ko ɗekki 2-2. Lens kañum heɓi polge yesso kippu Paris FC taw ko loggiɗiɗe loggol gotol. Ngudiren kabruji men cofsal balli Ligue des champions africain pottitte ñalawma hande kippu Orea kañum hewdirno kippu Fardo Rabat potel ngal wawi gasere ko ɗekki 1-1. Kabruji men cofsal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare ko ɗo tungi kabruji men e jamma hande o en jarni dendi men Amadou Touré e musidɗo men Tidiane Niang oga banggue ko musidɗo mon Foutanke Diaw yo Allah waɗan en jaam.